Musidal masiyankoɓe e musidal heɗotoɓe kala ɗo jomum wawi en heɗorde woni pullo walla woni nanowo pular o minen ma calmina minen ma jaara minen ma du'ano kadi hande kadi mi artani en ɗo ha joni addangol en alluwal men wawgol famnude en ko gandanɗa hoorema ɗum woni lawol ko gonɗen e mum woni lawol Isa almasihu. Musidɓe on jarama on duwanama on beltanama ko yawti en jangguino ha joni ɗum woni tarika cifiɗo fi annabi Ibraahiima e noddore mum ha joni ko e on annabajo goto gonɗen hande kadi addude yewtere ɗum woni annabi Ibraahiima woɗino jamanu nde o continue jokkude noddore ko Allah noddi ɗum e wadde ko gandanɗa hoorema annabayagal ko Allah haalanno ɗum. Hande noon tarikam mo dareten walla jangre ko dareten na windi e nder deftere adinde nde e nder zabura o e nder tawreta jaafe e nder tawreta deftere adinde nde simore 18 hande ko ɗon gonɗen ƴettirde jangre men walla qissa men walla tarika men bile aya 1 ha aya 15. ɗum woni Ibraahiima nde o ari ha o hoɗi e nder ndi lesdi ɗum wiyetendi Kanan o jooɗi ɗon o waɗi galle mum o waɗi fof mum o jottidi o dañi gure mum o dañi liggotoɓe mum waɗi jamanu ñalande wonde nangue gue taw gue wuli Ibraahiima funti jooɗi e less fawru mum ɗo gandanɗa hoorema ɗon o aranno o jooɗo o fofto yeyi noon ha ko Ibraahiima woni ko ɗon nangue e ko wuli ko o hacci worɓe tato ɓe dari walla worɓe tato na gara faade mum nde Ibraahiima hacciɓe o girñiti ɗo jooɗino walla o girñiti ɗo wondo o fokkiti faade mumen o ari bismagolɓe o wiɓe ngare wota on jawtu birtoɗon jiyaɗo mon kono ngare mbawon hebde poftiɗon mi addana on ndiyam cemboɗon kosɗe mon walla looton kosɗe mon mbawon heb foftare ko noon ɓe jaɓi ko Ibraahiima bismiɓe ko ɓe ngari ɓe naati e nder fawru ɗo Ibraahiima wonɗo ɓe gaddana ndiyam kono Ibraahiima heñori o naati e nder suudu o haalani debbo mum joom suudu mum gonɗoɗo toon biyeteɗo Saray yo wonko ƴetti foreñ o wona ko waɗi buru o yehi to surgaɓe mum to o holliɓe ngaari fewndidi yoɓe kirtu ɓe mbaɗana ɓe bottari ko noon Ibraahiima woni ko bismori ɓe worɓe tato nder galle mum ko noon Saray woni hittini kamne e nder suudu mum waɗani ɓe koɓe ñaami addani ɓe koɓe ñaami ɓe goni e ñamde e jooɗi ɓe jewta e less fawru Sarata taw mo woni to nder suudu walla gaɗa suudu kono mo nana ko ɓe kalata e nder ɗum hoɓɓe ɓe woodi lamdiɗo Ibraahiima hoɗo joom suudu ma o wi ɗum joom suudam Saray mboto caggal to ɓe hoɓɓe ɓe goto wi ɗum si Allah jaɓi mbo wuuri ko arata e o waktu min gartoyat ɗo kono simin gartoyi ta debbo ma Saray o sowima min tawat o dañi ɓiɗɗo gorko o tawi en jejjit Ibraahiima nde immoto nde Allah noddi ɗum taw mo fewndi e duuɓi 75 te ɗum ko waɗoyta taw woni duuɓi goɗɗi pawiɗi hen Ibraahiima taw o wonatani ko gandanɗa hoorema ko suka kono o fewndima e dañɗe duuɓi 100 ko noon Ibraahiima ɓayri hoɓɓe ɓe mbiri ɗum ni nde ɓe ñamata e nde ɓe goni e less fawru mum Saray taw mo hetto mawɗo debbo taw mo ɓaggi mo nana ko ɓe kalata ko nde o nani ɓe mbi debbo ma o Saray ko arata e o jamanu walla ko arata e o waktu tat o woni dañɗo ɓiɗɗo gorko ɗum woni ko jalni Saray o wi e ɓernde mum min mo gandanɗa hoorema mi woni mawɗo debbo hande gorkam yehi woni ha woni mawɗo gorko hoɗo keɓanmiɗa beelam heɓoygol ɓiɗɗo hoɗo keɓanmi ɗum wawa e miijo neɗɗanke ɗum ala no in laatorta ko noon ha joni hoɓɓe ɓe kalanoɗo wi ko taki debbo ma o ɗum na ɗum jalni Saray yeddi e ɓernde mum wondenmo kam de o jalani ko noon ɓe ha joni ɓen hoɓɓe goto e mumen o tiɗinani Ibraahiima wondenma ko arata de ko noon jomiraɗo wi Ibraahiima ko arata de min gartoyat ɗo tetta debbo ma o Saray o woni mo gandanɗa hoorema mo sowi tetta to heeɓi ɓiɗɗo gorko ko noon Saray ɗum woni ɗenƴini ɗum woni ko gandanɗa hoorema in hulɓini ɗum ɓayri o nani ɓe mbiya ko debbo ma o jalata ko te taw o wonani nder suudu walla ɓe jiyan ɗum ɗo woni kono ha joni o wi est ce que na woodi ko gandanɗa hoorema na
sattane jomiraɗo walla na hokri jomiraɗo walla na hokri Allah ala ko gandanɗa hoorema na ɗum hokri ko ni malaika o wiruno Maryama ɗum woni Jibril wiruno Maryama nde o addani ɗum kibar dañde ɓiɗɗo ta o siwa rese walla mo woni bamo. Musidɓe ko ɗum woni tarika men hande yiide no Ibraahiima bismori ɓe worɓe tato ɓe gandanɗa hoorema ɓe goni no hoɓɓe mum arnoɓe e ñalawma fewdiɗo e ngulendi molanadi o hacciɓe o dogi o yehi e mumen o wiɓe garemi bismo on poftoɗon nangena wuli keɓon ɗofdi mi addana on ndiyam cemboɗon mbaɗaneɗon ko ñamɗon. hoɓɓe ɓe ƴettingal teddungal ɓe ngari ɓe bisma e galle Ibraahiima ɓe mbaɗana ko ɓe ñaami ɓe jewtidi e Ibraahiima ɓe totti Ibraahiima fodore ko arata e o jamanu min gartat ɗo min tawa debbo ma Saray heɓi ɓiɗɗo taɗo o sowima ha o dañi ɓiɗɗo te ɓiɗɗo ko wonoyta ko gorko ɗum ko Saray wona goɗɗo ko Saray ya andutu ko ɗum woni ko windi e deftere ko jangeten ko ɗo. Musidɓe ha joni malaika o walla hoɓɓe ɓe kontini ɓe mbi wondenoma Allah ala ko hokri ɗon e nder ko ɓe jewtitta e Ibraahiima ko taki ɓe mbi noon ɓayri Saray taw mbo to caggal to kono mo nana ko ɓe kalata ko ɓayri o nani ɓe mbi ko arata fewdo ɗo ko arata e o waktu ta Saray sowima ha o jibini ɓiɗɗo gorko. Saray ɗum woni ko jalni ɗum e nder ɓernde ɗum woni ko kirɗi ɗum e nder ɓernde kam mawɗo debbo mo gandanɗa hoore mum suppitinoma dandandi gorko mum woni no mawɗo gorko yaadowo weduru hono ɓe keɓirta on ɓiɗɗo hono ɓe keɓata ɗam belam hono min ɗono ɗum wawata wonir Saray ɗum woni hanti taw o wawani en gum hakke si ɗum waɗi hono in addaranta ɗum weltare e welawel ko noon ha joni hoɓɓe ɓe mbi Ibraahiima kono Allah de ala ko hokri ɗum Allah ala ko hori wat. So musidɓe ko nden toɓɓere jinmi yo en kuɓnir hande jangre men nde Allah ala ko hokri ɗum e ɗo ɗo pewniɗa mi anda e hoko gonɗa e mum ko jaaɗa ha pokɗa ɗum de in ittotako walla ɗum de in wawata won walla ɗum de in ɓorotako walla wata sortade o probléme walla wata yaltu e nder sattede kono konngol jomiraɗo ngol wi Allah ala ko hokri ɗum nde bani adama yehi ha horti wat ko yinno ko wat Allah ɗon Allah yagal mum ngal fuɗɗorto waɗa ko gandanɗa hoore ma ka fogano waɗa ko gandanɗa hoore ma ka miijanoki. So musidal ko ɗum jiɗɗen andide hande ha joni ɗen janga e Ibraahiima ɗen janga e on biyeteɗo Khalilullah Ibraahiima de o woni mo gandanɗa hoore ma mo weldi Allah Ibraahiima de woni on mo gandanɗa hoore ma mo nabdi Allah jomiraɗo o yo won ko walli en wona kadi ko okkuren hakkil e faamu ha mbawen ɗum ɗoftade ha mbawen wurde e faale mum yo jomiraɗo kadi wallu en no malaikaji ɗi mbirini Ibraahiima Allah de ala ko hokri ɗum kala ko gandanɗa hoore ma hande haɗa hen woni nama hokri nama sattane nama wonani caɗele jomiraɗo wi ala ko hokri ɗum totti ɗum fof. Musidɓe on jarama min beltanima on ko hande ko ɗum wondo jangde men ko ɗum wondo tarika men mo min jinno on addande hande kadi wawde andude ha joni annabi Ibraahiima on mbiyaɗo Khalilullah hono weldiri Allah hono nabdiri Allah. On jarama musidal min beltanima on ha joni min mbiyat kala mo gandanɗa hoore ma ɗa yiɗi hebde ko laaɓi walla ɓesde famde ɗamin wawi windan walla ɗa jogui lamdal ko jiɗɗa namnade ha joni ɗamin wawi windan email walla noddamin e téléphone walla bindanamin e WhatsApp walla neldamin voice message walla vocal mbawen yewtide mbawen kadi hebde feere wawde famnodirde e ko gandanɗa hoore ma ko ɗum woni ko gonɗen ɗum. On jarama musidɓe min beltanima on yo jomiraɗo wonko wondi e moon e inde Isa Almasihu amen.